bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en gartiɗo kadi jonde yewtere meɗen dingiral pulaagu no gowɗen wadde kala e saaha en calmini dendagal bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe en wonɓe to ɓaɗi e to woɗɗi kala en calmini dendagal mo gandanɗa hoorema ina yeeɓa Piindi TV welto en calmini kadi dendagal jagguɓe hande ha mbawɗen yiyede kono en calmini mawɗo galle o hono kaw meɗen Abou Samba Diop en calmini caméraman meɗen hono Ali Fall en calmini kadi bandiraɗo debbo tedduɗo hono Hawwa en calmini Djiby Dieng e dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen noon hande ko dingiral pulaagu kono dingiral pulaagu wonko addi hande ken wayluɓe sabu hande so tawi en mbi gardiɗo galle o woni Abou kaw men Abou Samba Diop ko kanko tigui hande bismiɗen ɗo wadde hande bismiɗen ɗo ko mawɗo men bismiɗen ɗo ko kaw meɗen kono bismiɗen ɗo kadi ko DG meɗen ala no wayta ɗum noon hande bismiɗen ɗo tigui ko kaw meɗen Abou Samba Diop so wiyama Abou Samba Diop noon dendagal bandiraɓe fulɓe gandi nde wonno e dani sara e leñol ngol ko gorko tigui daraniɗo rendo go daraniɗo kadi leñol ngol gandaɗo kadi tigui e nder leñol fulɓe ɗum noon kaw Abou Samba calmodira e bandiraɓe haade meɗen tigui nadde yewtere sokhna Dieynaba moƴƴo ɓi Allahji hawno deddi Sow mi salmitima mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe ko adiɗo nata yewtande en neldat duwaw Djiby Dieng dutten kadi duwaw ken duwotoɓe ken jaɓɓoɓe duwaw omo usta jignaɗo makko debbo jiiɗo jignaɗo makko yumma e baaba ko jignaɗo makko kadi ko nenoɗomo ko ɗo wutti moftoyaɗo kanel ɗo yo Allah yewmi ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna yo Allah wanmo koddiɗo Fatimata Binta e beeli aljannaji kanel fof duwanama Piindi fof duwanama kadi jaaɓi ha joni duwaw salminde bandiraɓe e kamɓe Ali Faale wondude Hawwa to banggue caméra ji ɗi e dendagal gollotoɓe ɗo e yeeɓiyankoɓe ko alda e keewol en calmitima Mba Dieynaba Harouna tigui machallah kaw Abou ko to puɗɗoriɗa ɗo hono Djiby Dieng enen fof eɗen ndenda kadi eɗen duwonomo wonde jinnaɗo makko duttiɗo nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna en calmini kadi dendagal bandiraɓe gollotoɓe ɗo sen mbi gollotoɓe ɗo noon ma en guittu salminago pawen ɗum e junggo o mo ganduɗa ko kanko woni tigui dinɗi men hono Sali Dia jiɗɗo ñebbe ha no hannirta ni ɗum noon hande kaw Abou ko an tigui min bismiɗo somin mbi kaw Abou Samba kadi min mijoto hono mama men Rougui Sall mo gandanɗa hoorema kañum tigui ko ɗo dillata e Piindi TV kaw Abou Samba Diop min gandi a wona bismeteɗo e rendo ngo kono ina moƴƴi kadi seeɗa gartana min e hol gonɗo Abou Samba Diop a jarama Sow ko waɗi ɗum ko salminde kadi e jarnade jignaɗo men o salminama o yettama ko wona ɗum kadi ko duwade mawɓe wonnoɓe ɗon e dal yaaɓe wurdanoɓe e jejjitaɓe en jettiɓe jetto juuɗe fuɗɗima ala ɗo haadi en calmi ceerno Alassane Bari Alassane Abou Yaw Hammadi mo ganduɗa ko sababuji e galle moɗon he Yaw Hammum Alhaji Amadou Deme gollinoma golle joɗɗe baɗɗe fayida hakkude Tidiane an toon min jahanno jamma ñalawma subaka kikiɗe ya mum Abou Mboy mo bokke boyguel guila e cangol e feelaji Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna kono noon kadi Djiby Mayel gokomo Mayel jeeyaɗo ga e nder laaw kono noon koto leydi Mali to en duwanimamaɓe kamɓe yaaɓe en calmini Mbaye Djiby Sow mo ɓokki sabbude e sahaji e saha e nammade ko baɗi men Alassane ene Diallo en Djiby Mat gokomo Diagne Siranaɓe Aliou Seyni Dieng Aliou Seyni Bari e Samba Bari en kamɓe fof en calminiɓe no weeɓi haalde weeɓani haalde min jeeyami ko women no wiye Nguy koye hande tan ha paamen koye commune Bakka Diallo ɓe arrondissement Salde Nguy woni koye dande maayo jeemi koye maayo Sénégal ngo ganduɗo peete so tawi no tacca ina fayi hakkude maaje ko wayno Salde en Wasake en Bawaɓe en walla en eyyi ko ɗon taweteno ko pam wonno ko adi pam noon ɗono ko bague wonno nden ko bague wonno bague ko bague leɗɗe a wonti bague jamdi
ha wonti 99 l'an 2000 dañi bakuji baɗɗi moto natti fooɗede Ablaye Wade e saha muɗum ari waɗɗon koyte ko pam ko hinde awoɓe min jiimi koye ndiyam amin jiidi e fulɓe aynaɓe amin jiidi e hinde wiyetede towoɓe saabu wanno ko guyji e guy waalo pete e gajoɓe hande e hunde e bokkeji fof ko ɗon wonanno juma subalɓe juma towoɓe noon wiyeteno bamule subalɓe bamule towoɓe ɗum ko firtanno hanki kono to banggue gonka ko gonɗon jimade joom bokke jalluɓe joom bokke jalluɓe so tawi fiilanoma nden ne fiila capantati e quelque woo no wayno falo laamogo joom go ko guynaɓe jogoto ko galle men jogoto hajude en jogui gon falo wadde ko caddal tingal hakkude awoɓe e aynaɓe minen ndendi garan minen ndendi jaaƴa minen ndendi ha heewi ko on woni Abou Diop mo ganduɗa nde jibina nde jangguinama ɓurano seeɗa kono woɗɗani hen fay so jangde nde haɗi ɗum yaade ko guilay fitnaji Senghor Lamine Gueye en baba men gonno koye Aboubacar Kane en min kada janggude walla baba amen mbi min jangata saabu on saha Senghor kañum ko banggue yaari Aboubacar Kane en jaawi banggue Mamadou Dia en wadde jangde fayso nde janggaka ko jangde manggu Abou Diop nde jibina nde holla tan kono liɗɗi jagguirte ɗum tawmi e galle babam no linggu jagguirte kala façon aw noon ko ɓuuri hewde mi awi heddi noon ko somi haali sehlaɓe ɓe hewɓe mbiya an meeɗa awde walla ɓe gandi hako jangde pulaar kono min mboɗo andi mi awi seede mum guiɗimi jangguinde pulaar poste joɓeteɗo ko guuri ko koliyaɓe nde jaami toon nde tawmi école ala ɓe meeɗa dañde école français meeɗa dañde école arabe haade am fewnude pulaar o jangguinte mboɗo awoytuno mboɗo addana jaatigueɓam mboɗo remoya mboɗo yaada e mabɓe galle ceerno Seydou Amadou Lamine woni joom ngo yalla yirmu ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna mi awanno mboɗo addi halliɗi walla firtan jinmi wiide ko tawme galle babam koye wuro amen ko awo mi waɗi ɗum to banggue jangde noon kala ko heeɓa hen ko manggu heeɓira tigi machallah waɗi fayida no fewi Abou Samba Diop ko cubballa ko gawowo kono kadi ko bawɗo pulaar ko jangguɗo pulaar ko janguinɗo kadi pulaar e kawa Abou a haali ɗo joni wonde janguinde holno puɗɗoriɗa hande e nadde ko woni jaydiyankagal holnde puɗɗiɗa nadde hen saabu joni a haali wonde wona jangde nde ina woɗɗoy ko janguirɗa ko manggu joni holno puɗɗoriɗa hande ha mbawɗa wonde jaydiyanka mo ganduɗa ko ɓurɗo heptinede ɗo hande e rendo ngo mi anda ko jaydanke wiyete walla saabu mami haalno gardumi hen min mi janggani France mi ala seeɗantagal jaydankagal France mi jogui seeɗantagal noon jaydankagal sesti tawi koye pulaar fartangem Allah hokkuno min yalla yima ya fo yew silla ko chercheur waɗi journal biyeteɗo Sofa ina winda e pulaar waɗi feere ha jokkodira laamu Sénégal e laamu Canada CRDI ɓe ƴeewi ɓe ɓeti ɓe mbi ɓe tawi hebleteɓe jeydankagal ɓe koye fayis tan keblete kono ɓuuri wawde heɗade ɓe koye ɗemɗe gendiyankoje manam pulaar wolof ko nandi hen te ɓen ngala école wadde so tawi sesti soit heɓtinde ɓe on banggue ɓe ñaaguima yo waɗe heblo donc yo silla toppiti ɗum ɗemgal pulaar ɗemgal wolof e dabɓa tan ko yo silla won sababu o Siley Ndiaye mo jum ancien directeur radio mawɗam jeenama jangguinoɓe he e woɓɓe Mamadou Sy en e woɓɓe hewɓe jangguini amen toon mbawmi jeeyade hen ne jeeya hen Ablaye Sarr mo Mbagne Ablaye Hamadou Sarr Occident gonɗo hande Teccan FM ne jeeya hen mbiyeteɗo Jeeba Sow jeeyaɗo Guijilon ne jeeya hen Jalaluddine Ba e woɓɓe hewɓe ɓe min ndenduno min kebla hen e ngal daawal somi dañi seeɗantagal jaydiyankagal wona farayse ko pulaar ko toon kebmi mi dañino fartangue goɗɗo noon nde ɗum gasi nde joguimi dakam e yidde jokkude jangde donkumi Allah wallimi yewde ancien ministre nan ɗo ko sehlam jaami galle makko tan ha gonnoɗo directeur IFA e gonnoɗo directeur amen sessi o ɓe Ibrahima Moussa Gueye ay ɗon salminimo o waɗi min présenté gasi mi wiya wonko jinnomi ñagade oɗo yollum mbi min mi heblama heble jayniyankoɓe ko fate pulaar e wolof to banggue wolof joni yimɓe hewɓe wonɓe RTS ko hen gonno mbimi mi yonaka heblo ngo nde wonno wonko ɗum nafimi mi yiiɗi jokkude toon ko noon ko dottono ko gasi ƴeewa waddimi e makko dañcumi wawde jokkoyde toon e wittoyde toon wonɓe toon ko janggoɓe no wawi taw doole mum wonno jarani
mi adda waaga e suuka mi wonda e mumen pavillon mari mi wonda e mumen mi jokki toon seeɗa ko yidde wiidema tan hoto hay gooto yeddondiri e dugde mi wona jeydanke baŋnge ɗemngal fays walla arabe sonko mbawmine min mi dañde seedantagal ko baŋnge pulaar o atelier wolof atelier pulaar tigi machallah a haalni min ɗo ko waɗi fayida no wonno ñandete en calmini ɗo kadi hono safura wonko haalani en hen ɗo seeɗa ko fewti e sesti ɓen en hammeli en Mamadou Samba Mbow en ɓe ko jangguɓe dooɓe to banggue fays o tigi machallah minen min jangani fays en calminima no fewi en calminori ɗon kadi kaw meɗen Hammi Amadou Ly e joni min jinno garna min seeɗa kaw Abou hol caɗele keɓɗa hande e wonde haali yenke mo ganduɗa tuggi tan ko radio ji ɗi e dillande tan rendo men go hande no way hewde caɗele haadem haalde caɗele kalami ko beelamma ala ma en gare beelamma ka ala min puɗɗoton ko beelamma caɗele eɗen puɗɗortoɗen ko caɗele min puɗɗoton ko beelamma mbaɗa andi sen puɗɗima beelamma ko ɗon émission gasat ala mbaɗa andi ala so tawi a jeeyama e leñol walla wuuro a wiyama e haal caɗele muɗum eyyi kono haalta o mi wawa gaynuma ko ɗon puɗɗorton ko haade am dañde caɗele ɗe ko beelamma mo dañmi hen e teddugal ngal dañmi e ngal ɗo meccal min gandi wadde somin kaali beelamma o tan hande ko ɗo émission gasat eyyi hojomaji ɗon gasat yimɓe andi ɗo non mi haala hen seeɗa tan minne mbiɗa fuɗɗade caɗele mi kalanmi ko teddugal ngal meccal ngal hokkimi mi yetti Allah mi jaari ɓurnaɗo winde mi yetti jignaɓe am sernaɓe am ala jaydiyanke e leñol gongol mo jiyammi sababude hakkude mum e yimɓe mum ala mo tenkoymi so wona gumiɗa tenkinumi e leñol fulɓe woni haaloɓe pulaar hunde fof mi dañi hen hunde fof mi teddinama hen rewɓe saɓe ko hen ɓiɓɓe innaɓe ko hen auto ji dañaɗi ko hen galleji dañaɗi ko hen wadde somi raɓɓikinima ɗo ko beele maji ɗe dañmi hen teddude ɗe gasata ɗe mi wawa limtirde beelema debbo ɗo e fittadam ko leñolam wallimi somi heeɗima dillowo e caktirde jayanke ne wiya leñol men nafata sinno ko sakulleɓe hinno ko jolfuɓe mi haala hinno ko ɓeeɓe mi hulat min mi wiyata noon hoto Allah hokkam kadi wiide noon saabu fof ko leñolam dañmi ala goɗɗo mo dañmi wonɓe dañmi woɓɓe yallah yaafami woɓɓe ɓe dañmi leƴƴi goɗɗi kono ko ma leñolam nafimi ha heewi teddinimi ha heewi weltimi ha heewi nde woɓɓe jiɗimi woodi ko nafimi e ko nandi hen seeɗa seeɗa mo jogui heeɓe jokkodirmi ɗemɗe goɗɗe kono ko pulaar o nafimi ko ɓurnimi hunde fof meccal ngal e ngal waɗi teddugal e ngal waɗi wune mboɗo heewi wiide Dieynaba Harouna Deddi sa woni gorko no amen ni worɓe no ɓirta wañede ina guetti jawmen no dokkuma kala koɓe jiiɗi ancu sa yiiɗi ɓoydon andi kalmi de sa woni gorko a wone meccal he worɓe honoma ina ɓirta wañede no guetti jawdi mumen no dokkuma no goppi ɓe jibidano no goppi bandumen e hoddiɓe mumen kala koɓe jiiɗi ancu sa yiiɗi ɓoydon ndenanɗaɓe homaji mabɓe ndenanɗaɓe kala ko ganduɗa ko gueɗeji mabɓe e ɓesguji mabɓe e sehlaɓe mabɓe ndenanɗaɓe haalaɓe gondon meccal ngal ina yaawi teddinde kono kadi neɗɗo yaawi yitade hoore mum ha sa are nokku sa teddinaka gona wiide non ɓe ganduɗa kam a wona hay batte ko yimɓeɓe mbanma hunde de en battiyade nokkuji goto noon seddinaka tan wona dogde wona fotude hay hunde namno ko mbaɗanɗa leñol ma haade ma namnade ko leñol ma foti waɗandema mboɗo yetta Allah e ɗum min mi hewani caɗele e janiyankagal mi hewani Allah ne andi ko beelamma ka ɓuuri hewde e teddugal ngal e nafoje ɗe ɓuuri hewde haade mbiɗa somi haali hewat mi raɓɓikinoon tigui machallah waɗi fayida no fewi kono a haalnan min hen seeɗa wasta kam gonɗo e meccal kam wasta caɗele ɗe heeɓi hen kaw ko gurdam wayi noon en neɗɗo jibina koye caɗele jeeyowo julanke mawɗo dañi teddugal julago mum dañi hen caɗele ko musɗum jangguinowo école ko noon docteur ko noon goɗɗo ko noon wadde sa ɓeyti ɗum tan hewata ko ñingɗa kadi sa waɗi ko yimɓe paamani walla ganda eɓe jogui droit feldema kadi neɗɗo foof e jikku muɗum ɗum min mi yiyani hen ko heewi ko mboɗo heewani saabu heewi ko neɗɗo on ko famde ko gonɗa e dow muɗum ko lawol no wawi ñingdema so faam tan wasa ñingdema ko heddi ko neɗɗo mbaɗɗo jikku muɗum garɗo kala mo pagguiɗa garɗo e ma no fuɗi ñiiƴe naade jikku an minne kadi mo wonde jikku o moƴƴani
yimɓe jaɓani kam jikka mo moƴƴano mi jaɓanoɓe jikku maɓɓe no moƴƴani ɗi tigi machallah mi wawa yaltu leñol ngol ɓe jalta leñol ngol meeɗiɗo Abou si windiyanke atuman mo tulde wango ha tallo o wi Abou jomim nam o wi ɓeɗo sukaɓe rewɓe ha ara tan ne kalɗo ɗemɗe goɗɗe jolfe goɗɗum riwɓe yoɓe jaa mbimomi ala somi riiɓene ɓe ɓeydoto tan ko yande leƴƴi goɗɗo kewoya min ɓumi wawde suɓade ko jaaho e bedda medda e hooram mi watta mi lawolam ngol wadde en pottoy tan ɗum waɗi kala ñigowo mane ñigoyma ko ɗemgal ngal mamo pottoy janggo machallah waɗi fayida no fewi kawa gartanamin seeɗa e natgol maɗa to to gandanɗa hoore ma woni RTS eyyi RTS te guiɗimi yaad toon koye saaha nde jangguinomi PULAAGU kolliyaɓe Allah walli fedde ɓamtoto Pulaar wattude yobde neɗɗo kalis koye posé sikko mo Canada ex-femme mo Grande Bretagne ɓe namni janggoɓe no heewi guila ɓe goni capanɗa e joyo ha won sappo e jeetato ha heddi jeetato ha heddi nayo ha heddi ɗiɗo jaami e ɗiɗo ɓe concours on nde heddi nayo nde min wonno nayoɓe nayo jeetati min wonno jeetaɓo ɗon haaɗi nde woni nayo koye am haaɗi nayoɓe yeehi ha ɓooyi ɓe ƴetti ɗiɗo waji goto musidɗo jeeya gamaji e goɗɗo ne yette jool ɓooyi seeɗa ɓe ƴetta min mbi hadan kanti wayi noon yomin pofta concours min tampi gila won temedde ha heddima ɗo ganti min mbi wonɓe yeeso ɓe yo jaa Allah waɗi kanko jool gonnoɗo Thiés o omo waɗa bac nden jangde Pulaar suwa wiide aɗa woppa bac aɗa waɗa Pulaar koye makko mbimo oto hangue oɗo e bac ma o yo yaafima donc premier o yeehi heddi deuxiéme et troisiéme min komi quatriéme deuxiéme o ko gamaji naji mi yiti nde yenno ko sam ko tillen ummi e place yeeyi téléphone aji ngala ɓe donki ɗum yiiti joni ne heñora goho o gantini ɗiɗi o yiyaka tati o ko Aliou Demba Mbaye Dia ko luggi no wuuri nan Tambacounda nayaɓo ko min ko ni woni ɓe garta amen o kenɗe jami koye koleɓe ko goɗɗum ko toon min mbaɗi résultat moƴƴo guila télé RTS woni noir blanc en face théâtre Daniel Sorno min guitta toon addede hokkede ga teddule woni duɗal hoore fonde Aliou Mbaye mi salmina musidɗo goto mi Abou Sy omon Angleterre ñande hirde Sali Dia hirande laccire haako nde o neldi biyeji ɗiɗi min Abou Gaye o wi Sali wi Abou Diop almudo Aliou Mbaye hoore fonde mboɗo jarnomo kanko Abou Sy wadde min ummimi guuri kolliyaɓe min almuɓam Aliou Demba Mbaye ummi hoore fonde almuɓe mum min gadda Dakar ɗo min jippita école Siran Bal min newa télé noir blanc ñande wonde so wano ko ɗum kaltam mi wadde photoje ɗe min puɗɗi comme noon jangde Pulaar ne joguino émission biyete duɗal Pulaar Djiby Thiam mo Mbumba Sira Thiam Dia mum ne gonno hen e émission goɗɗo ko Pulaar kono haala ko fayi vie et connaissance du Pulaar sa faami on no wonno ko Cheikh Fadel Kane yalla yomu ɗum mo Galoya ko professeur kañum waɗanno ɗum sa noon han kanti ɓe mbatti invité de hen gandude lam e Boubacar Ba ganduɗo lam e Tidiane an yo Allah yomi ɗum yaafo ɗum hanmal janna hankanti min goni wonduɓe min gonti yaadoɓe mataɓe puɗɗi hoolade hakkillaji amen yidde mabɓe wone amen minenne kadi jangde Pulaar nde sa saabu waɗa komin namno hen ha émission Boubacar Ba ɓiyanoɗo Kawral mi jangi hen ko heewi tumde gandal mo Souley Ndiaye émission mum ko 2 heures temps won noon dañmi 30 minutes haala ko fati histoire géopolitique Dieynaba Sone Dia Dieynaba Kadia Sone Dia guiƴilon no haaldande debbo e nder hendu ne waɗi luɓoguel naalankoɓe ko hen min gonnoyɗen jewte wadde ko hemɓe tuti min wadde Tidiane an jewte kewɗe wadde Boubacar Ba jewte kewɗe Souley Ndiaye sa foof nomin invité ti min invité hen hen noon kanti jaabi naati hen ha yettuɗo yettiɗo a puɗɗiɗa ƴettude toon jewte elli aɗa jogui toon yewtere hande oɗo saaha hono danki gandal e wondude andu sa andi andin e haalmijo ma kono mbaɗa andi hande ɓurɗen wawde nande tigui ko andu sa andi andin nde wonno ngal ɗon on ɗon yewtere ko yewtere mawde mo gandanɗa hoore ma yimɓe ne keeɓa hen gandal no hannirta ni danki gandal kadi e heedani hen caggal holko mbawɗa haalande ɗen ɗon jewte eyyi ko adi ni mi yettat ɓe gondunomi joguiɓe jaabi e am yomi artu RTS saabu mi woni RTS mboɗo invité toon ala ko joɓami toon ha radio Dunia udditi radio Dunia udditi premier radio privé ko radio Sud FM 94 95 Dunia rewi hen nde Dunia rewi hen nde ɓe ƴeewi wonɓe ɓe testi yahani
Ablaye Lam amin gandude no tawi nomi gambi mi salmini gambinaɓe mi jarnimamaɓe wonnoɓe sababam ya toon Mamadou Dembo nan Angola Oumar Abou Arɗo Sada yante Ousmane Demba Sankima Diallo Amadou Duguel en yallah yurmi ɗumen e woɓɓe hewɓe tawno toon koye jaam bokkinaɓe kono no so en Ablaye Lam tawi min toon na RTS les jeunes créateurs arno toon jaɓɓimi ɗum toon nden Ablaye Lam ittama national tawi riwa toon waɗa mawɗo programme duniya woni e yiilademi nden mboɗo Linguére amma cameɓe men gondi e programme goto biyete PNVA toon Ablaye Lam heeɓimi musidɗo goto men Samba Elimane Loom no jeeya gollere kañum wimi Abou Diop ya RTS mbaɗa toon demande eɓe cohli mbaɗo Pulaar mbimi ala duniya taw nden mi yeehi jaami duniya Ablaye Lam nayimi toon ɗemɗe jeegom mbaɗa Pulaar jeeya hen mboɗo wawi wiide téléphone neɗɗo nodda pullo haalda e neɗɗo premiére fois ko min waɗa ɗum toon Allah hokkimi e 95 ñande jogomi ƴettu téléphone biyeteɗo Cheikh Fall wi kam mi hokkatama aɗa ƴetta téléphone direct par ce que miɗa ande Pulaar waɗa téléphone direct nden siɗe fen koko sali wi ko watta ko wolof tan waɗata mbimi ko saabi o wi miɗa ɓe kaala ko boni mbimi leñolam haala tan koko boni ɓe mbawa haalde ko moƴƴi o wi miɗa mbimomi min mboɗo ƴetta garantie hande yoɓe noddu kala kalɗo ko boni mi riiwe wadde mi woni duniya e teddugal e foddeji yallah yirma Tidiane Sambo Baraka o indinima to RTS o dañani Boubacar Ba waɗi hen doole mum e haalama ɗo ko hawni kalami koye radio Tidiane yeehi kono Boubacar no wuuri e Oumar Diallo no wuuri Boubacar Ba kañum hoore mum ina e peeje yomi artu RTS yewma ko Seydou Guedde yo Allah yirma ɗum yaafo ɗum haala ɗum aljanna wonko filno ɗon seeɗa Seydou Guedde noddimi ittude ko wonno ɗon ko ɗin nannanti ɗi ganduɗa woodani jaggi junggam no yimi to yew Oumar Samba Salamata Diallo min kaltidi yewi an moƴƴema ko RTS par ce que duniya yajande no feewi moƴƴema ko RTS kadi aɗa jogui sponsor uji aɗa jogui balle kadi aɗa sohla toon mbimi eyyi ɗum noon tawi Boubacar Ba ina e ɗum yewi kam alarba gawga puɗɗoɗa rende aadiyankagal ngal Boubacar Ba nani hen ngal e ndi dañji on hunde adde Tidiane Allah waɗi yeehi dañani ɗum mbimi eyyi mi nani kono muñadam ha ɗo e balɗe 15 hakko saabi noon mbimi noon ha Boubacar Ba daña walla ronka Allah waɗi Boubacar woni hen ha sa o gasi dañani wi kam so haala Allah mi indi dolan fof mi ronki wima jarama gartama e Oumar yew Oumar Diallo yewtan makko no wiye Fandu Almoudou radio Sénégal international nden ko radio volet spis no jaggue caggal leydi no feewi natirmi yewtande wadde ko on sababu nannimi ha nanmi RTS ha gonmi ko ha ɗe jewte tawimi hen no juuti so tawi noon ko jewteɗe ɗe gonni no jewte nayyi ni saabu belano wonno ko wonde Houleye Kane yewa Malick Samba raki mo ha law yallah yirma ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna caggal mum nde yewtata tottum Houleye Kane keddami ɗeɗo jewtati min da ko jiɗɗa namnade e majji e so tawi ɗe keewi holko saabi e so ɗe pamɗi holko saabi ko namɗa fof mi jaabo min namdoto tan ko holko ɗum ɗo aɗa andi hande sa waɗi jewte to RTS yimɓe ɓe no nodda kadi jewte ɗe ina heeɓe hen gandal guila an oɗo kaalowo e ɓen ɗon noddoɓe eɓe goto hen foof wonko haalata hen e guila e invité ji ma holko mbawɗa haalande en tan e yewtere nde holko nde yahata walla holko nde ɓeydi e rendo ngo a haali andu sa andi andin ko yewtere ɓurde hokkudemi andede e aduna he so mboɗo haala bandaji vidéo hokkudami Abdoul Ata woni banda ɓurɗo hokkudemi daraja e aduna o andu sa andi andin hokkimi daraja Allah wallim tan ko yewtande ene fewna elle Allah na hollunoma mi jogo yewtere nde sabu nde Tidiane woni Thiaroye galle Dikel en bandi ko debbo kam yiiɗi yumma woni galle Aliou Seyni Kebe ko minen koddi somo hebla mboɗo yiya amin jaada amin gonda Boubacar Ba min ciatta gila min jahani radio min tan gondata Siley Ndiaye aɗa jokke e nder hen wadde e nden yewtere nde Abou Alassane Niango komo barangol ko goko moƴƴo tedduɗo wondude mo ganduɗa ko Ibrahima Sarr mo ɓokki wondude Mika Diol somi juumani mataw ko niɓe poti ɓeɗo cosno yewtere nde mbaɗi hen fayida mawɗo kamɓe tan min kettono ha Allah waɗi no wawi Ibrahima Sarr Fati Motane Mika Diol no ɗum men dan ɗum wawi wade kono yewtere nde ɗeɓe diwɗude e heddi hen Abou Alassane Niang
caggal muɗum yew Oumar Diallo ƴettiti yewtere nde nde Tidiane an ari kadi ɓeydi hokkude yewtere nde fayida e on saaha wadde yewtere nde min de mbiyambo tata yewtere mbo jogui kulhuli mawɗi beele mboɗo jogui gandal mum walla mboɗo jogui mbawka muɗum ñande ƴewnetemi yewtere nde ko beetawe yew Oumar Diallo wimi wattu hakkille ma hande ka jogoɗo heɗede e yewtere nde mboɗo andi ko tottanomi mboɗo andi ko kalmi hen ha ɗum wawi yawtude wadde ko wiide ɓeɗo tata oɗo Tidiane e oɗo mo ganduɗa ko Boubacar Ba e Oumar Diallo kamɓe fof Allah ne waddanomi e mabɓe ha sile jayan ala hen mo lurdumi ala hen mo ceertumi goto mabɓe fof mboɗo netani ɗum kadi mboɗo andi koɓe mawɓe mboɗo hokkiɓe on huum ngoɗo ewnago noon jeeya ɗum ko janggoɓe janiyankagal hande goto fof ko bawɗo hande goto fof ko belnete kam hande goto fof ko jiɗɗo tinede kalanmi ko e radio somi ɗanninoma mi arti mi dañi hunde mi addan mi joƴƴina mi wiya seernaɓe ko ɗon nelnami ko ɗum ɗon dañmi goto fof ƴettu hen ko yiɗɗi somi arti mi wiya neɗɗo mo nelɗenmi o teddini kam so tawi mi yoɓama min ko joguten ko heewani mais mi ittat hunde ɗum ɗo ko hakke micro kono hatta kamɓe soɓe ñooɓe dokkami kadi kalis kewɗo ayi wonmo handani e sadak kono ala mo handani e teddugal min ko hakke micro o guittanmi tottaɓe kamɓe jangguinimi kamɓe ko fodde ɓe mbaɗantami kadi goto e mabɓe meeɗa jabde sodoya enveloppe mi yiiɗa sooda wague sukara ko min guiƴiraɓe mi yii leƴƴi goɗɗi ɗi ɓeɓe tolnodiri garade ɓe so tawi neeli min dogat min jaa min cotnaya ɗumen mbimi min pullo nelami mi ñalla e haaju mum mi ñalla e goɗɗo mo wona pullo somi wawi jaɓande goɗɗo wona pullo mi jaɓanta pullo Boubacar Ba nana ha joni so sohli mi yahat mi sodnoyamo yew Oumar ko noon nde min gondi toon nde ɗum ko hakke neɗɗankagal hande noon meccol ngal goto fof ko gandu goto fof ko bawɗo mboɗo yettaɓe no feewi sabu ñande nanmi RTS yew Oumar Diallo wi kam Abou jominam o wi mi wallima ha koyngal gotal naati o wi keddigal ngal nanata ɗum ko neɗɗagal ma gotal mbawmi nanude ko neɗɗagal ma nanata keddigal ngal o wi jaggat toon gongal nde ngal ko neɗɗagal ma ko fulla ma e fayida ma e teddugal ma o wani ranto o haalde o jaggo o Boubacar Ba ne janggina omo janggina ha jettimi ɗo tigui machallah ɗum waɗi fayida no fewi kono kaw hojomaji meɗen natti hewde gartana en seeɗa e Piindi TV holko addi Piindi TV addi Piindi TV tan ko sa dañi guesa mawba daña jeslaa rek radio ji ngari Amadou Boubacar Mama Thioyel mo teccan mboɗo salmin ɗum yallah yurmo ya fo Ouseni Diouf kañum woni sababu hakkude e makko o waɗi radio Amérique radio teccan omo yiɗo ɗo correspondant Ouseni Diouf hokkimo indam haalanimi mbimi Ouseni sa haalannomi mi naata hen o wi ko saabi mbimi yi radio caggal leydi ɗi foof an neldat élément ji ha tampa pour ɓe nelduma tan portable ko liggoɗa ko caɗele radio ji kewɗi mi yiɗa haalde ɗumen min ɗum kono hay dañi komin liggoyi mbimi komi mbinoɗo mi dañat tan mi nelda élément ko wonde correspondant mi wawa o wi kono mi haalnimo Amadou Boubou komin denɗiraɓe min haalama komin mbaddi dimanche noddimi Abou joom nanga mo haali haage salaɓe o wi mboɗɗini gonɗami correspondant kalano foti joɓanmami lewru mbimi ala wawa yobdemi haalnam ko jiɗɗa mi waɗanma o wi minne mi ligguintamo mi yoɓata mbimi Diallo sababude goyannomi to komo joni ɗo yimɓe hay portable ordinateur mi wawa dañde hay machine mi wawa dañde somi dañi biɗo ligguinta sona mo yoɓata ko neɗɗankagal e mbimine noon mi haalan tan ko jiɗɗa o wi minen ligguintamo mi yoɓata mbimi eyyi o kuppume min jotti dimanche o arti o nodditimi o wimi an cuballo o woni e yanade minen sohla amen ni mbimi eyyi mbiminen noon minen kadi fulɓe amen ko ni e ni min goni yanodirde en ɗaɓɓa tan haw artoyi min nanodiri mbimi haala ko jiɗɗa mi waɗanma ko mbawɗa fof ma waɗnam o wi kam eyyi min puɗɗori alarba midi min tawi capantati ina yaha tan ha heewi ha radio ngo ummi ɗo ari ɗo hamin goni ɗo e foof ɗum nannimi hen o firtani ko haalno ko minne mi firtani ko haalnomi ko par ce que kala ko dañi omo waɗnami woɗa yetta mo no feewi hay so min gollodirani hannde min goni koye gollodir par ce que min ko Pulaar min gollanto min hannde ɓurmi yiddemo ɓurmi yidde Abdoulaye Sarr ɓurmi yidde wonɓe hen mais par ce que Pulaar ɓe gollanto so ɓe goppini Pulaar parti goɗɗum tan mi heɓaɗe mabɓe ko Pulaar ɓe gollanto ɗum addi ha jaami
ha Ali Malal Diallo ɗo min goni ɗo mboɗo liggodo e mum ko fate publicité itti nani mboɗo haala Amadou Boubou neldi kam radio ngo ala ɗo banmi wimbele suudu woto nana mbimi eyyi ha wonti galle no woono e teddugal e foddeji fof mboɗo janoɓe mboɗo yettaɓe nde Allah wi o wano wayni gollodiral ngal natti ko ɗum jibini oɗo Piindi TV Daouda Dia susi ɗum e l'an 2008 l'an 2018 ɗum sosi Piindi TV artir ɗum ɗo e oɗo galle woni ko wona ko ha ɗo ɗo gonɗen tigi machallah waɗi fayida no fewi kono kaw Abou so tawi kaw Abou wiyama Abou Samba Diop en kalat fulɓe aynaɓe kaw holko woni hakkude maɗa e fulɓe ayna e hakkude fulɓe aynaɓe ne tiiɗi no fewi ko paggi men ladde he kono foti heewe ko dañmi heeɗiyankoɓam ko mi meeɗa ƴettude conseil jami caggal leydi Gambie noon koye Sénégal jeeya nde gomi duniya nde mi meeɗi invité Libreville Gabon ha biye Amérique ngam e mawɗam Gambie naɓe nga yolde hakkude mbi Abou Diop amin cohluma Gambie kadi mo jogino lawol Jolofe mbimi Gabon naɓe jaafuɗe kam mi hayti arde mawɗam wi holko saabi mbimi mboɗo foti yaade Jolof a piyami ya Banjul o wi an aɗa ƴoƴi mbimi anda o wi meeɗa yaade Gabon mbimi ala o wi Gabon wattake Banjuli Abou o wi ya miccuɗa hen mbimi ala koye miijiɗo o wiya ha hande arta garta yalla yimɓe ben bas komin sila min gonno no fewi gartumi o wi kam hoko pelliɗa mbimi yaade Jolof mi yaha Banjuli o wi an a famani Libreville Gabon ko woni toon ko e fulɓe e naggam o mbimi wona ko saabi oyla mbimi wonɓe Libreville ɓe ko ma guesa ba fuɗi ha mawni so tawi waɗi mongi ni nde ɓe gandi guesa ba mbimi ɓeɗo kañan gawi ɓe ko kañan tutigila ala ko woodi wadde guiƴamen bakkanaɓe ɓe kalɗo joni woɓɓe ɓe tawmi toon teddude dañmi Gambie ɗe pop ko abbade guiƴamen ɓe ha dañmi ko dañmi ko mi riwama ɗo luwas mi yaltinama galle mi serdama e koye jaam mi wawa ɗo wonde mi doga mi faye gammi moolo e mabɓe ɓen ko ɓen jangguinimi ha ko daña ko daña ɓen so cohli kam goɗɗo nawata kam e wadde ɓeɗon ko kañum jangguinimi ɗo ko ɗum waɗi mi meeɗa kuppude billet abbade fansu jaam caggal leydi ɓe nafi kam ha heewi kono kala nde congé dañmi congé ɗo joni lebbi tati mi ƴettani kewɓe nadde koye ladde koya he ɗo pullo gaynako woni woɗɗirta kam ɗo hoɗi hamnata komi ko defi mettirta kam ƴeeɗena ɗum tigi machallah ɗum waɗi fayida ha no fewi en ndewat ɗon kadi calminen ɗon hono Yaya Alpha Pam nde wonno machallah so cubalagal haalama tan en ciftoranmo calminen mo no fewi gorko mo mbakna gonɗo to Alaska calminen ɗon kadi sehil meɗen hono Tidiane to Sarr machallah ɗo wonno e Piindi TV nan to dowlaji jentuɗi machallah kaw yewtere meɗen arti ha ɗo mbaɗa andi tan hankkadi ne ko konngol maɗa cakkitingol tan ngol mbaynortoɗa bandiraɓe mo sababu mum saabi ha ɗum no waɗa ko Daouda Moussa Dia e Harouna Moussa Dia galle o ko galle makko ko inde Harouna woni hen Harouna e Daouda a seantaɓe koɓe jeeyi koɓe ndendi ko en jetti Aminata en jetti Houley en jetti Ceerno Alsane kanko Daouda Moussa Dia en jetti Abou en jetti Sogna Hawwa Daouda nanimi galle o idimi nanude galle mabɓe ko Ceerno Alsane sel Ceerno Sama Sow on nanimi galle mabɓe ɗum yiyamale e Ceerno Samba Gagnal Abdoul Hamid Sade Djiby Moussa Sade Jabel Samba tawmi ɗon nen gueddaɗo e Ba Moussa no wuuri gayɗi kir Samba ni hunde foof kono ɓeydi jaggude me galle he ko nen gueddaɗo Sow yummaɓe ko nenam kala façon teddugal wanni kam yummum Daouda Moussa eyyi nen gueddaɗo ko nenam hande 80% ko jaggime e gollal ngal e golle ɗe pop ko kanko ko nenam temedere jeynaki so yeewi no bo seeɗa min goto o jippinta e suudu makko ndu o wallata e sal makko min yima fof ɗo min jippoto joom fof naɓe kiraɗe tati wona kiraɗe beeli ko wadde komi ɓiyi ko ɗum welimi donc yettude Harouna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia eɓe kamɗo joni amna tan Houley en sababude Alsane en kamɓe jiidi Abou to Burkina Faso e Hawwa so ɓe jiiɗi no wadde ɓen calima ɓe mbawa wadde Daouda waɗi ɗum ɗo wimi waɗanma ɗum ɗo janggo daña ko gurduɗa machallah mi waɗanma ɗum ɗo mi dusma ha dawɗa mi yetti ɓe mi jarnima mabɓe mi yetti gollotoɓe ɗo ɓe harle technicien ji wonɓe ɗo ɓe mawɗamen RTS wiyanno oto gaddoyowo waɗoɓe journal subaka ɓe so oto o tardi ko oto goto son jeehi oto gadde haaloɓe gadde technicien ji
mbi holko saabi o technicien ɗi ngari ma kuɓɓu radio o e télé o onon so ngari technicien ngari no mbawa wadde hay batte yetta Ali Faalo ɗo min mi wona kewɗo haalde neɗɗo yeeso muɗum gandal makko nunɗal makko mbawka makko e joomu makko e karantagal makko o yoɓaka ɗo hakke makko haalde yeeso neɗɗo no muusi no so mbi Ali tan ko kanko woni mawɗo technicien ɗi fof mi jarnimamaɓe mi wurto mi yettan onon wona kalde jaggue on ɗo jaggue on ɗo ko yidde jaggue on ɗo ko pulaagu yo Allah ɓoyno ɗum mi yetta jetto cakkito yeeɓiyankoɓe e heeɗiyankoɓe sen kaali ko moƴƴi eɓe ndewe men sen kaali ko fewani Allah taktoɗuɓe noppi mabɓe ha wona ko feewi sen kaali ko hersini ɓe daraɓe kaaɓe caggal meɗen en mbawa yettudeɓe jetto en ngala joguiɗen koɗo fuɗɗiɗo ala ɗo haaɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. tigi machallah o waɗi fayida no fewi no wonno hande bismiɗen ɗo ko kaw meɗen Abou Samba Diop ko ɗon calminten tigui hono o mo gandanɗa hoore ma woni Daouda Moussa Dia wona enen tan jettimo ko leñol ngol foof yettimo saabu hande so tawi ɓe mbawi yiide Piindi TV ko sababude makko ɓe mbi noon mo yettani Allah yettata sababu en jetti sababu o no fewi en jetti kadi dendagal bandiraɓe dilloɓe ɗo e Piindi TV ha tengti kadi mo mbiɗa hono Ali Fall machallah ko gorko dimmo kadi tedduɗo daraniɗo kadi Piindi TV no fewi wadde bandiraɓe fulɓe en dokkodirat aadi tan ñande wonde so guena ñaawi.